kala jiɗɗo nadde e tan wayre ton hel Facebook tawi ko toon woni a jarama seydi Sissa Wane jeeyen toon to Ali Mamañan gorko mo ciɗon daga woni dokkemo kundol no Hamis Ndari seydi mum jamal yallama walema kam toon to Amérique mbiyen ko walema mbiɗen inen gam min gottima joni tokosan anda ko futuro minen ko jaam wiyete moon ko ardi fof kaw Abdoul Wahab salminama en calmini bandiraɓe fof en calmini cikkiɗo alde o kayraɗo no Massi to Sadel ɗon calminten Alou Pari Konte en e Amadou Takkel Joɓen bandiraɓe fof tan en calmini en beltanmama e ko kalten ɗo e dow mum ko e feetuji ɗi jeyɗen eɗen jeeya nande ɗo eɗen mbiya ko ardi fof eɗen beltono Sarif Alassane hande ni wona clôture réunion ngo caggal takkusan ɗo e leydi Cincinnati ɗo mbaɗoyata clôture réunion ngo e programme holno jogori yarude e ko kalten ɗo feetoji ɗi e ko ɗi mbaɗi jeyɗen ɗi e ɗi jeeyaɗi fof kala ko jiiɗa e aduna ana raddude ɗum hen sahaaji tawɗi woni koye raddudam on paamaji holko aɗa yiya e aduna gonɗa e raddude ɗum taw e ko dattata ko sa renaki aɗa wawi raddede hen ndugu caɗele weeyo fof e weeyo mum événement fof e événement mum ɗo kala ko jiiɗa ɓe jarata hen ko Allah ko banggue Allah tan jaari hen o ganduɗa anni e muɗum wona ɗum yahata hen to yeehi toon wona Allah nawi ɗum toon nawi ɗum toon ko goɗɗum ɗum noon ko wiite sa ni wiyama rendo neɗɗo to yahara woni ɓesgu ma to ɗaccirta ɓesgu ma ha kene yaha e wuunde il faut mbaɗa ko tubak wiyata ko examiner ngoɗo weeyo so woni to ɓiye so woni to joom suudu ma so woni haade mum yaade wat examiner ngoɗo weeyo est ce que ngoɗo weeyo to joomum yahata ɗo est ce que jogorani raddede ɗon tawi ne waɗa caɗele wasa yaade ɓuuri tawi ne waɗa caɗele par ce que sa yi guese ko keeri guese ɗi ko wiyete keeri ko koye guese kono keeri ɓuuri moƴƴude koye yimɓe keeri ɓuuri moƴƴude koye yimɓe sa yi neɗɗo ne tonga mbabba mum walla puccu mum hoto aɗa andi kay ko ladde aɗa wawi oppude oora kono hen sahaji holto ganduɗa ɗo ko guesa aɗa foti humde puccu ma walla ɗum ɗo hoto jawdi ma ndena hoto nadde guesa janani hara lorda ɗum tagui enen wonande leydi meɗen to gummiɗen to weeyo ngo yo neɗɗo reeno weeyo ngo wonata so nanino nden e nder Sénégal ko ɓuuri ɗuminde fof ko heewi alano e Fuuta hande kala ko woni Dakaru nano Fuuta ma goro Fuutoru kala ko waɗata ene ɗon Dakaru ne waɗi Fuuta kono nden ɗum alano holko tagi ɗum waɗi hankadi ɓe mbiyata jorgol wandani sumor kecco ko ardi hen fof ko kala ko jaaɗen wonande enen ɗanniyankoɓe ko raddude ko mbimi aɗa radde ko aɗa radda hunde tawna radduma guila ɓesgu par ce que son nani neɗɗo so wiyama yo aynu ɓesgu mum ɓesgu ma ngu gaynatamo eko kala ko mbawɗa ƴewde dañal aduna ɓuuri ƴewde ɓuuri wadde garanti hoto dañal ngal dañjama nder so tawi a jibini ɓesgu ngu an a wawa wadde ngu maîtriser a wawa a andinani ɓesgu ma ka pullo ɓi pullo yo won pullo ka julɗo ɓi julɗo yo ɓesgu ma ngu won julɗo
so tawi nguɗon ɓesgu hankadi janngo e jam yehi ha heeɓi dimension a ronkini kanko nguɗon ɓesgu so ngu jibini nguɗon ɓesgu holno jogorwade kadi tagi mbimi aɗa radda hunde nde radda woni hankadi an janda ƴewwode dañal kono ka dañoraɗo ha laaƴi par ce que aduna so tawi a waasi ɓesgu ma a waasi diina ma a waasi neɗɗagal ma a waasi fof ala kaddartoɗa hay fuundi ɗum tagi yimɓeɓe ene mbaaje ino gartirta haqqillaji mumen ganda hol kañumen andude hoore mum no moƴƴi andude hoore mum noon wona hay gawlo so ari askinima pour andude kono noon hade makko askindema andu an taw andude hoore ma pour wadde valeur e kanko so ari o wiima ko ka ɓi kaari ɗi kaari tanum kaari so tawi o andinima ka ɓi kaari e tanum kaari taw an a anda ɗum ayi maire ɗum ko vidde ɗum tagi bandiraɓe en baaje ɗiɗo feetuji biyeteji kala peeje hono peeje feere ƴettande ɗo nde Cincinnati Ohio hono Sarif Alassane ngare mbaɗen 30 décembre o walla 31 décembre mbaɗen ɗum ziyara yo yimɓeɓe ngar ƴeewen aada men diina men ndenten ƴe mbasen yaade e aadaji janandi e diinaji janandi ko nder leydi no gonɗen ndi hunde fof e leydi he leydi ndi hemma ɓuri webde hebde leydi par ce que hay goto wawa waylude ndiɗo leydi waylude leydi ndi ɓuri fof sadde ɓuri webde fof leydi ndi nangguma wayluma an haska babira noon aɗa yaara duuɓi 60 sa ari ɗo sa renaki ndi wayluma suko kam haala ɗum noon ene ñaaga bandiraɓe ne gardirta miijoji moƴƴi gardirta holko woni renndo rendina ko moƴƴi daña ko moƴƴi Allah taw ɗumen hen ɗum ko wasiyo mo yimɓeɓe poti ardinde e wiide han ngare ndenten ala oɗo wasiyo yimɓe poti ardinde e haqqillaji yimɓeɓe loowe hen gandine holko woni renndo ko mbaɗeten ko haɗa hunde moƴƴere pour janngo e jam génération par génération so ngari mbawa ronde tawno ko hande fuura men 1900 avant 1900 ha 1900 en so tawi ɗum hande ɓeydinoma kontinde ma mbi ha yo ko wona joljoloji garɗi naate men ken jeeya ha hankadi addani loroji e lor ha hankadi ɗum woni hankadi so ɓooyi ko gonnoɗa ko a nattat wonde ɗum yo Allah wat jam e aduna he fof yo Allah wat jam e Fuuta yo Allah wat jam e Sénégal yo Allah wat jam e leñol fulɓe yo Allah aynu reen allahumma amin jarama Ali Mama Niang golle ma jooɗi peewi e jon woɗi moƴƴere e haala ma waɗi fayida weltanama ko no feewi dañorade ko ɗum woni caɗele ɗe woy kam